pays e pays, o setti hakkunde Irak e Égypte, o ari Égypte. Après o ɓeyngu makko jatte ɗon, na'i makko kala ko jogii wetti ɗon. O inni ɗon ka ɗum fof tawi ko Allah won tampan. O inni ɗon ɗen tampere makko nde yaltitinoyi mo honto? Leydi ndi alaa leggal, alaa kaangol, alaa ndiyam. Kanko tigi o wi, "Rabbana inni askantu dhurriyyati biwadin ghayri zi zar'in inda baytika al-muharram." Jooma, ko mi yangani ma kon fof wayi ka mi yaltiti kadi. Haa mi yaltiti e leydi ndi alaa caangol, alaa leggal. Awa ka suudu ma hormanteendu, ko ɗo mi yaltiti kadi nani. Ko e tampere mi luttata. Yilti o fonti juuɗe ɗen o tori. Haa kadi. O tori, o torani leñol makko ngol. Yangiti, o yangiti haa gasi. O yilti, o jooki ɗon duwaaw, ko ɗum yaltiti e kala ko wi'a Arabu ko. Taw sabbu haa adda lanna, ka ɓe mankirte ko ñaametee, ko yaretee, kamɓe. Ɓe torananooma ɗum kadi. Ndaare kadi ɓe mawɓe mum ƴoogunoo kuddi. Lorni, wullini fof, ndaare ɓen kadi. Ndaare Bani Israila. Wonaa Adiyel Daron en ɓee ɗoo, ko ɗum watti ɓe ni waɗi ɓe darde konnuɗe, ɓe taw. Mawɓe maɓɓe ɓen, ɓe darti Allah subhanahu wa taala, ɓe yetti. Ɓe yilti, ɓe darti annabaaɓe ɓe, ɓe tooñi ɓe, ɓe wari ɓe. Haa gasi, Allahu lanɗo huɗi ɓe haa gasi. Kuddi ndin jokki haa hewti Adiyel Daron en e ɓe ɓe yiɗo. Ɓe wonata e ɓuttu aduna haa ñande darngal dari. Si ɓe faalaara économie mondiale o fof kamɓe jogii. Ko jawdi heɓantee kon, ko ɗum Allah itti. Ko ɗum waɗi mawɓe men no waawi duwaade haa yo Allah okkor en feere e fiira. Hiɓe mari feere kono fiira ɓe alaa. Ko ɗum watta si ɓe ƴetta char de combat wal, soodaangal wonwal 5 millions de dollars. 5 millions de dollars. Ɓe arana yimɓe pañkoy goggoy ni ƴetta kaaƴe dartoo ngal. Holli ɓe alaa fiira. Ƴetta kaaƴe dartoo char de combat wal soodaangal 5 millions de dollars. Ko honɗum kadi ɓe mari ko ɓe armora haa goɗɗo hula ɓe? Allah itti fiira e maɓɓe. Sabu kuddi ndi maama soro maɓɓe, manta soro maɓɓe, fadditi tooñe ɓe ɓe tooñunoo yaa. Tooñe moƴƴaa fii Allah, julɓe Allah. Kala mo tooñugol weeɓitanii, yo o hulan hoore makko. Si o hulantaa hoore makko, yo hulan ɓiɓɓe makko ɓen. So o hulantaa ɓe, yo hulan taaniraaɓe makko. So o hulantaa ɓe, yo hulan leydi makko. No woodi leydi, no woodi yoga e leyɗe. Marɓe kala ko ɗaɓɓetee ko fof, ko dogantee ko fof, hiɓe mari. Hiɓe ɓuri fof tampude. Sabu tooñe ɗe ɓe wanno. Ɓiɓɓe tedduɓe, teddinanooɓe, dogeteeɓe ka mum. Ɓe toranoo yimɓe ɓen Allah, Allah jaabi. Ɗo sikka si ɓe ɓen huttaama, hirtaama. Ɗo sikka murandu yaaway hentaade. Ka fof nde ɗum no waɗaynoo fof no fella. Si yimɓe nanngi tooñugol. Subhanahu wa ta'ala daali, "Ittaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Rente albalaaw, rente tooñe, rente conséquence tooñe, ɗe tawata ñande ɗe memminoyi, ɗe nanngataa tooñuɓe ɓen tun. Huuɓitay fof heɓoray. Ndaaree sabu tooñe, Allah no harminana yimɓe ko daganinooɓe. "Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin mimma razaqnahum." Allah daali ko sabu tooñe ɗe yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma Alyahuudaaɓe, sabu ko ɓe tooñi ko, men harminani ɓe hay ko men daginannoo ɓe. Haa hannde ɗum no heddi. A yi'ay ɗo goɗɗo jogii ɗo magasin ji yaye are, jogii entreprise ji ɗi ɓuri mum alaa, chiffre d'affaires makko ko milliard ji. Allah no mooɓi miskiino o donngal e wakkande ɗum no ƴuutiri ɓaawo ɗon, ɗum no wi'a ɗon patron. O rondina yimɓe, ɓe tippina conteneur, conteneur, bampa, fawa ga, tippina naata ka magasin fof. Hara ɓe lakka haa gasa, ɓe inna ko honno, o inna yahe aron janngo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si a gollinii neɗɗo wata lakkere makko nde yooru, a yoɓaani. Bani Aadama sorna ɓaawo mum rondo tippina conteneur, na o maɗin ko ƴiiƴam. E teew woni e makko tippina haa lanɗa. Wi'a ko honno non ko halduɗen kon? Yehee aron janngo. Ɓe aroya janngo kadi ɓe tippina wi'e ko honno mi janta sonja min ndi. En he patron acce hakke. Ma goɗɗo doginane otowal, haldon prix haa moƴƴa. Personnel. Lewru ma ya yoɓaali o. Lewru kadi ma ya yoɓaali o. O no mari ɓeyngu, no mari ɓiɓɓe. Ɓen no anndi moodi mun no gollude. Ɓen no anndi ben mun no gollude. O ƴentoya ɗum haa ka gaw, ne, ɗum ko yawre. Wi ko sandala. Woni ko joɗum jogani ma. Karkina hen e jonna ma. Puta, waɗɗo satijo de. Iwi nden ñande o yalta o daroda. Kala ka gorejo ma. Ɗum ko ɓe yaltinino lan. Subhanallah. An a janngaali hakke wondema sa yaltinay goɗɗo ka o heɓata dépense makko, a avertisay mo lebbi tati hara o heɓiri nokku goo taw. Ko honto o heɓata kadi ka o naata o heɓa ko o ñaama? Awa ɓen ko woni yanngaade o tampa ko ɗum fof no juurude, juura e ma. Ko ɗum waɗi yimɓe bus tawa no woodi hino ɗon, kono fa bi zulmin min alladina hadu harramna alayhim tayyibati mimma razaqnahum. Ka fof no woodi, kono memata hay hunde. Woɓɓe goo tooñino Allah harminaniiɓe ko daganiiɓe ko. Haa jooni no heddi, wano dakiret kono no waawi wonirde Allah, tata memi a yahi. Sabu tooñe ɗe mooɓuɗaa. Ɓe anndaa kañum. Sabu won fiji tooñe. Ƴettagol tooñe, c'est dans ton propre intérêt. Parce que répétitay. Artay. No ngaltini yimɓe bus ko ɗi jeeri jokkondiri Irak ko. Jannguɓe ɓen no anndi ɗum juwa ma waɗa. Joomiraaɓe gannde mooɗanaaɓe ko hirsa Irak. E fewndo dawlaaji. Tooñe mawɗe ko wonno e nder Irak e fewndo dawla ɗen ƴiiƴam hippuɗan ɗo, ɗo yo ɗum laaɓu. Haray taw pinka aatiiɗo. Ƴiiƴam tooñaaɗo accay batte. Ko ɗee ɗoo tooñe, yimɓe no wona no woodi leyɗe. Noddintaake, juulataake, Allah rewataake. Worɓe jombay worɓe, rewɓe jombay rewɓe. Sa ñaametee, saɗa yiɗee jam. Yeeso ma hen tigi o sa hewtii to. Kono taa si ɓe gollinii goɗɗo, ɓe yoɓay mo. Ko ɓe haldidi kon, ɓe hunnay. Sa yaaɓii ɓe, ko an tan ɓe innata sooni, accana. Taa ko a yaaɓi ɓe. Ko nguya faayaaku beleeɗe ɓerɗe, ko ɗum nanngi ɓe, ko ɗum ɓe jokki. Kono amma tooñindirgol ngol, hiɓe accindirani. Ɓe wona e jam. Leydi si fof ko heewiri noddinaangu ngu, udda e noppi yimɓe ɓe. Sa heede waɗino ɓe. Ko wanno mo haaldiduɗaa o a hettataa. Mo jonnuɗaa o hettataa. Gooto alaa konngol, gooto alaa ahe. Ko nanata ko mi lanciimo hoore nde. Onno a fusuno hoore nde, yii fusuno nde. Annda ko hoore maa nin tigi fudditita. Yiya goɗɗo, yiya neɗɗanke. Sa ndaari mo wi ka hoore haa ka koyɗe, a taway o peesa ko ɓorni ko, ko o peesa 10 000 francs. Himo naati e cuurum ko nganndanɗaa hoore maa, si ɗa nder ɗon a foccike, sifa menen juuɗuɓe foccike, hara goɗɗe no ka leydi. On no daroo wi'a no mari teerenji. Teere mo balɗa o man. Ko affaire, affaire. Ah, sa wona kay ɓeɗen telen ɗo, ko affaire, affaire o men jokki. A ɗaɓɓiray huunde pour affaire, affaire. Dictionnaire ɗi fof fayata ko firti affaire, affaire. Tic tac. A yiɗi tic tac, ɗin no hula wa tawatu tan, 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 ñande ko. En tooñe ɓaleejo. Yimɓe ɓen yo rento e tooñe. Tooñe ko albalaawu ɗimmo mum. Fa tilka buyutuhum khawiyatun ala urushiha bima zalamu. E hino cuuɗi maɓɓe ɗin, e hino galleeji maɓɓe ɗin ka waylita, sabu ko ɓe tooñunoo ko. Wata en tawe ka goɗɗo hoore goɗɗo pusete. Ta en tawe ka goɗɗo tooñete. Wata en tambito tooñe, sabu ko accitay e meɗen, enen tigi ma accitay ɓiɓɓe men ɓen, wal iyaazu billah. Goɗɗo yo laaɓu reedu, Yo yiɗan jamaa mum moƴƴere heewnde juutunde. Heddo toon. Woodi ɓiɓɓe worɓe liituɓe contre tooñe. Tawi le ko heeferaaɓe ɓe juulaaki haa hannde. Innde maɓɓe heddii e aduna o sabu ko ɓe haɓi tooñe ko. Ndaare Nelson Mandela. Nelson Mandela. Hanki miɗo ndaara chaîne arabe, chaîne mo Dubai. Eɓe waɗi histoire makko iwi ka o jibinaa haa no o sokiraa haa no o yaltiri. E teddungal ko o heɓi à travers le monde. Tawi ko o liɓi ko wiigol yo tooñe accu. Ko ɗum o wi'i. Naa laamu o faala, naa teddungal, parce que o sokaa duuɓi 27 mo ka nder kaso. O weeɓitanaa aduna o fof. Aduna o fof o weeɓitanaa fii yo henndo, o acca tooñe continuer e nder Afrique du Sud. O wi'i waree lan kono mi wattilaaki. Yiltii woni o sokaa duuɓi 27 e nder kaso suriire wonde e nder Afrique du Sud. O renosaali, o yeeyaali peewal makko ngal e nunɗal makko ngal e jawle aduna. Haka, o trayaali ɓanndu ɓaleeru ndu. Organisation mo aduna o fof sikkunoo wondema o mulataa, l'apartheid. Parce que force ji, puissance ji ɓurɗi mawde soutenunoo apartheid. Les États-Unis d'Amérique, l'Angleterre e ko heddi. Kono o dari e hoore laaɓal. Ñande son discours, le premier discours de Nelson Mandela après sa libération, ce premier mot, qu'est-ce qu'il dit ? Au nom de l'alliance et de la sincérité. On faami, ko ɗum o wi'i. Mi woondiri, yani, uqsimu bil wala'i wal ikhlas. Kalimatu kafiri lam yusalli, lam yaqul la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mi woondiri waliyaaku ngu, kañum e laɓɓingol ɓernde mum nden. Ko ɗum o addi wiide. O laɓɓini ɓernde makko nden fii yo tooñe accu. O liɓi. Haa kadi. Ɓay o leydi Afrique du Sud heɓti hoore muɗum. O laamike, woni président de la République. Ko honɗum Nelson Mandela addi waɗde? Procureur jo ñaawunooɗo mo o wi'i, ko o haa o maaya, taw yaltude e kaso e ngurndan. Ko on o adii invitude plan makko présidentiel ara noon kamɓe hawtunoo. Espero. Yiltii kadi ɓaawo muɗum, o diriji mandat gooto mo méritunoo en deuxième mandat, o holli aduna o nanaa mo faala, ko tooñe accu, o ranti. O wonti, honɗum woni golle makko ɗen kadi? Moƴƴintingol kala haɓuɓe e dankagol waasiɗuɓe. Ça, c'est un exemple, ça. Woni ɓaleejo, woni daneejo e zamaanu men heɓaali teddungal e innde ko Nelson Mandela heɓi. Donc, annden dow tooñe ɗen, si tawii hiɗa mooɓi ɓeynguure, hiɗa mooɓi hino ɓiɓɓe maaɗa ɓen, hino ɓiɓɓe ko mooɓaa ko golla nder ɗon, kala donngi njani ko ɓeeɗa, kala uttere ko ɓeeɗa, ɓiɓɓe maaɗa ɓe wonɗaa uttaade, kamɓe ndaɗɗatɗaa. No tooñe ɗen no yaltita o ɓay pellet, wallahi tooñe ɗen ma Allah regila ɗe. O wi, "Fa saya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wa inna lilladhina zalamu dhanuban mithla dhanubi ashabihim fala yasta'jilun." Allah subhanahu wa ta'ala daali, yimɓe tooñuɓe ɓen, ɓeddiiɓe ɓen haa tooñi. O wi'i ɓe annday, ɓe annday ko honde e aynde, ko honde e yiltitande e kaɓɓol e nanngande ɓe sakkitorta. Kono tooñuɓe, wallahi, ɓe annday. No woodani tooñuɓe ɓen, wa inna lilladhina zalamu dhanuban, no woodani yimɓe tooñuɓe ɓen lette, uttere, taƴureedu, albalaaw, dhanuban fire kala ko boni. Mithla dhanubi ashabihim. Sifa ko ɗimmooɓe maɓɓe tooñunooɓe ɓaawo to heɓunooɓe. Enen en janngante fii tooñe, e ka Firawna en sakkiti, Firawna en yoolano. Yimɓe Annabi Huudu ɓen henndu halkuno ɓe. Yimɓe Annabi Nuuhu ɓen ndiyan ɗan halkuno ɓe. Foti a anndi ɓe fof halkaama ka. Kadi lannditoɗaa ko honɗum ɓe gollunoo si ɓe halkaa. Taw si a golli sifa ko ɓe gollunoo ko an ka sa heɓataa sifa mum. Ɓayle pellet an a ɓuraa ɓen toon, a ɓuraano ɓen joyre ɓe ñeeña. Kono no ɓe jamforaano, Allah torombiri ɓe noon. Allah daali ɓe formude mo formude. Wa yamkuruuna wa yamkuru Llahu, wallahu khayrul makirin. Tooñoowo e planji mum, Allah no formude planji kadi. Innahum yakiiduna kaydan wa akiidu kayda. Tooñoowo on kala ka woni, himo formude tooñe makko ɗen, Allah no formude nanngal makko. Awalam takunu aqsamtum. Qur'aana wi, wa anziri nnasa yawma ya'tihimul azabu fa yaqulu alladhina zalamu. Hente Qur'aan. Fa yaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'a rusul. Afalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakini alladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Allah daali, wa sakantum fi masakini alladhina zalamu anfusahum. Hoɗuɗon e nokkeeli ɗi tooñunooɓe ɓen hoɗunoo e mun ɗin. Yimɓe Firawna en ko halkanoo Égypte no hecci ɗon. Firawna en e jamaa mun halkanooɓe fof ko Égypte ɓe wonnoo. Ɓay ɓe feƴƴi, wonaa woɓɓe no ɗon. Wa sakantum fi masakini alladhina zalamu anfusahum. Leyɗe ɗe gouvernement ji mun arani janfi, yimɓe tooñi janfi. E ɗen julle ɗe ɓen jooɗinoo janfi ɗon, woɓɓe kadi no jooɗii e ɗen kadi. Hiɓe anndi ko ɓeya seedanoo ɗon. Wa sakantum fi masakini alladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim. On annduno kadi ko ɓe seedanoo ɗon. Nani? Si ko nanoowo nanii ka, keɗon sikka ɓen kadi formaano pilanji fii to ɓe nannge. Ɓe formuno pilanji fii yo ɓe nannge koy. Wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhul jibal. Kala pilanji ɗi ɓe formi, Allah daali pilanji maɓɓe ɗi, ɗi mawni haa tawa pilan on si heɓɓaama tun fello déplace. Kono hatta Allah régilno ɓe ka. Allah daali tooñooɓe kala annduɗo no tawa e plan mum tooñ. Hakkunde sukaaɓe ƴettooɓe mawɓe. Hakkunde sukaaɓe ƴettooɓe kaafaaji e teenirɗe soppa yimɓe. Hakkunde arooɓe jemma, tonkana jom goɗɗum en. Fella, ƴetta, hakkunde kadi. Si ɓen nanngaama, naɓaama. Itte mbuuɗi itteteeɗi ɗin, ɓen ñaawooɓe jonneteeɗi ɗin ñaam. Ɓen hiisɓe. Kañum e ɓen brigadier ɓe halfinaaɓe ɓen ka kasooji, ɓen yaltinooɓe ɓe jemma, ɓe wujjoya kadi ɓe ƴetta. Wiya ko honno woni? Haali mo gaa ɓe toppinno mo bimbi. Ngin groupe wi fof. Allah daali ngin groupe wi kala on clan, on réseau njano wonɗo ɗon haa hewtoy dow toon. Ko wiyetee he affaire on deƴƴaama, fii mo woltaaki. Wiyee deƴƴaama. No e junngo kaari en. Jooni ko wawɗen ko en muñño. Ɓen fof ka fuɗɗi haa ka jooɗoy dow. Allah daali, "Wala tahsabanna alladhina, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun. Innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar." Wata sikku an a anndaa ko tooñooɓe woni waɗde ko. Wata o sikku Allah reena nga o woni regisaali. Si tawii ɗo jooni a wujji ɗo goɗɗum, a foɗɗiɗa e police communal mum. A waɗi pifu, a fuuɗi pifu, a feƴƴi. Ɗum a fottoy e laamiiɗo militaire o fof nanngima. Daga ndikka o ɗa nannguno. Ga, ndikka police communal mum kum faamondiron ɗon. Ɗumannoɗa. Ya, si goɗɗo waɗi tooñe haa gasi, o taƴiti kasooji ga, o fottoyi e wiyeteeɗo o Allah, jogiiɗo ko wiyetee jahannama, jogiiɗo ko wiyetee malaa'ikatul kabbaniya, jogiiɗo ko wiyetee hutama, jogiiɗo ko wiyetee ɗi piiji fof, a laawi geɓe ɗo, tawi ko o wiyoy ma jaf, jakaara ya gañaaki. A rekkitaali, opération on martaali, tawi ko o nanngoy ma. Kala way laawaade o. Aw, kala. Donc, en anndu tooñe no mari conséquence ɗi njani pour que ñiɗi. Nder wo ko wawɗa, jogo o conviction ɗo. Wi'u an ɓiɓɓe Aadama ɓen, no ɓe giijo. Worɓe maɓɓe, rewɓe maɓɓe, mawɓe maɓɓe, sewɓe maɓɓe, boobooɓe maɓɓe, julɓe maɓɓe, keeferɓe maɓɓe, moƴƴuɓe maɓɓe, bonɓe maɓɓe, fiɓu ka ɓernde maa ka a nafay fof. Wi an a randa service. Wi a nafay fof. Adoroɗaa ɗum ɗo. Ka jokki haa martaali, a waawaani nafude fof, deesuɗo a lorrataa hay gooto. Ko an jogii. Kono hee, wiyete ɓen on ko gorko non. O innima on na gorko. O innima ka. Sa reppondiri on, si futuro heewi tanano. Ko waɗi noon, sa jaabondiri e makko, a waltata. On no haaɗi tak. A ɓay o ñeñini haa o haaɗi tak. Awa kanko anndi. Mi taƴƴini ɗum ni. Si tawi ɗum maafe on haaɗi tak lan, min min jinna. Mi sikki ko yo hippo e ka. Awa o ñeñini haa o haaɗi tak. O hippoyte jahannama. Hanni ɓe jaabondiri, ɓen mo ɓe jaabondiri. Suuɗiiɗe non. Fof no tabba. Wa dharu zahira al-ithmi wa batinahu. Fof no sabba. Hiɗa faalana ɓiɓɓe maaɗa ɓen e aayi ma on e iwdi ma ndin teddungal. Kañum e jaawu e ɓuttingol. Wata tooñu ɓiɓɓe heddikiɓe ɓen. Wata tooñu heddi ɓen. Ko tooñu wonɗa mooɓande aayi maaɗa o. Wal iyaazu billah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul fi hadithin qudusi, "Ya ibna Adam, inni harramtu zulma alayya wa ja'altuhu haraman baynakum, fala tadalamu." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki hadiisu qudusi ko Allah daali. Allah daali ko onon yo ɓiɓɓe Adama, mi harmini tooñe ɗen e am min. Seke moodi ko ɓurno wawde tooñude ko jon doole ka, mo alaa ko lannditoo ɗum. So Allah tooñii, ko hombo ñaawata mo? Ko hombo nanngata Allah hiisa mo? Kono kanko e jogagol makko doole, kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Kanko alaa ko wi'a mi toŋaniima ɗum. Allah alaa ko wi'a mi toŋaniima ɗum. Menen Conseil administratif suprême on, min jooɗike, min haldi, min fotti, min toŋaniima ɗum. Institution ji international ji ɗin fof. Toutes les institutions politiques, fof muɗum no créé système. Constitution maɓɓe on no tawata hay gooto heddorta e konngol ngol, o deesidata. Ndaare, par exemple, la constitution américaine. C'est l'une des meilleures constitutions au monde en matière démocratique. On faami? Ko waɗi noon, no ɓe gerdi noon, aray haa tawa hay gooto deesidata. Hiɓe waɗi exécutif maɓɓe on haa gasi, waɗi assemblée nationale on haa gasi, waɗi pouvoir judiciaire on haa gasi, jirti waɗi sénat on, waɗi congrès on kadi. Kun kala no jokki kuma, kun kala contrôle ay kono. Alaa mo watta randi konti. Alaa mo watta randi konti. Ko hay si tawi hara parti maaɗa woni majorité ka assemblée nationale, congrès on impose. Fii wata waɗu ko faalaɗaa o e nder Amérique. Fii ta waɗu ko faalaɗaa o. Donc, mo kala e maɓɓe no mari ka waɗa randi konti, mo kala e maɓɓe no mari ka waɗa randi konti. Ko alaa ko waɗa randi konti o, ko wi'eteeɗo Allah o. Kanko o wi, "Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab." Allah no ñaawa, himo dirija, himo fewja, o alaa contrôleur, o alaa la mu'aqqiba li hukmihi. Alaa wi'a o Allah ko no gerɗaa ni naa ni, maa ko honɗum waɗanɗaa ɗum, o alaa. Kono oo ɗoo o wi'i, hey ko onon yo ɓiɓɓe Adama, mi harminii tooñe e am ni. E Allah harmina huunde e makko, takko jaɓa. O wi'i, ko min Allah, min Allah, mi harminii tooñe e am. O ƴetti décret makko kanko, wondema o harminii tooñe makko. O haɗi ɗe. "Wa ja'altuhu haraman baynakum." Mi waɗii tooñe ɗen harmuɗe hakkunde mon. Mi harminii tooñe ɗen hakkunde mooɗon. "Fala tadalamu", wata on tooñindiro. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala, wownooɗo tooñude, yatta fof. O jaɓi kanko, o tooñataa. An ko honno suusirɗaa tooñugol? En mba annda wakkilii ne, en mba tooñe no ɗuuɗi. Tooñugol ɓiɓɓe mum, heɓa ɓiɓɓe, Hiɗa mari feere, a sifataa no ɓe janngira, a sifataa no ɓe anndira Allah, a sifataa ɓe fii peewal, accitaa ɓe e hoore maɓɓe. Ñamminaa ɓe haa ɓalli ɗin jalba, ɓe dogina otooje ɗe ɓe faala, ɓe yalta samedi, ɓe waaloya, ɓe yara, ɓe bonna otowal ngal. Arta wi'a ko jelu kuti. Régila fof. Wi'a ka wottu ɗum nani, mi haɗi on ne. A tooñii ɓiɓɓe maa ɓe. A taƴii bandi, a accitanii aduna o. Maa o, hiɗa jogii feere. Allah yaha e restaurant ñaamaa ko faalaɗaa. Wallinanaa ɓeynguure maa nden dépense ko fuɗɗotaako. Ɓe yara kafe ɗe alaa ɓira. Ɓe ñaama ñiiri waltundi heege wara ɓe ko yiɗaa ono wela haa siŋŋini. Hiɗa mari millionji ɗin ka banque. An koye hakkunde avion walla hakkunde hôtel e hôtel. Ɗon kadi ko goɗɗum ngono. Ɗum kan no waali ɗon. Hiɗa saltinira conci no faaliraɗaa. Ɓiɓɓe maa fof ko conci seeki. Ɓeynguuli maa fof wuppiino haa bunngitike conci muuɗum. A ɓuttintaa ɓe a haajaaki. Ɗum kadi ko tooñe goo non, Ceerno. E sifa ɗum, e sifa ɗum. Mo kala no tooñude à son niveau. Ko honno ɗum tooñe ko mooɓondirta sikke en wona e jam. Allah wi nanngay tooñuɓe. Laanatullahi ala zalimina. Eɗen janngude ɗum. Kuddi Allah ndi woni e tooñooɓe. Sikka ko ɓeya to. Hara an e hoore ma an fiino ɗo on ɗa nder ton. Ɓeyɗi ɓen no nder ton. Foppuno nder ton. Foppuno nder kanal tooñe ɓe. Wal iyaazu billah. Tooñe. Allah daali kala ñeeñinɗo tawoyi mo laakara no tooñi. Wa man yazlim minkum nuziqhu azaban kabira. Kala e mon tooñuɗo, mi meminay mo lette moolanaaɗe. E aaya goo, wa qad khaba man hamala zulma. Kala arɗo laakara tawino ko tooñe o rondi, Allah daali o perdi, sabu Allah ewni la zulma al yawm. Tooñe alaa hannde de. Affaire kadi wattaake. On a nanga fijjoore mo haa gasa, ɓe alda haa ɓe potta. O adda koccu o ɗumanno haa gasa, yaha wiya ko ceeɗu o yoɓi. A tigi tigi on o yoɓuno ɗo 500 millions. O non ɗo waawi yeeyude ɗo, o perdi jawdi. No waɗi 1 milliard. Jonna 1 milliard, ɓe moƴƴina kaydiiji wona jooni o yeeyaama ka. Ɓe wiya, woni kono de. Ɓe to sukaaɓe yo ɓe ɗumanno, ɓe mooɓondiri wiya, tigi tigi on awa mama soro maɓɓe no waɗɗino, ma o soro maɓɓe no bankuya to, on ara to, forma ko bon. Ɓe fotta, piire gorko kaddane hara ko julɗo dimmo makko mo juulitata, ko on formo e ko boru ndu jemma. Nelaaɗo sallam maaki, wota goɗɗo e mon yeeyu e ngeygu siɗɗo muuɗum. Ko haddi celluɗo. Nanngondire, tawa o anndi, ɓe yaha ka justice, ɓe ñaama mbuuɗi, ɓe ñaama mbuuɗi. Woodi neɗɗo gooto, tawɗo goɗɗo soodii leydi haaju. O ari o sooditi leydi ndin, o double, o triple prix on o henndi, o nanngondiri e on, ɓe yahi ka justice. Ɓe tawoy dossierji no heewi ton. Ɓe inni, "A, tigi tigi on ñaawoore mon nden siwa." Oya ndaari tawi, si tawi ko haa ñaawoore nden ɗumanno, ɓurɗo mbuuɗi on darna jooni. Ɓe inni jooni yo ɓe sowtu justice on. Woni ñande wo ñande, ko e ɓe yoɓu 10 millions. Ñande o ñande ɓe yoɓu 10 millions justice on, fii yo ɓe ñaawane heña. Yaani jiiri jooni no anndi fii 20 millions ara e ñande o ñande. O yaawa e transude ɗum. Ɓe jokkoyi haa tooñaaɗo o wi'i, "Mi kerdike, wata ngen an fof luttuɗo." Oya howi darni. O yiltoo kadi o juula. On ara wiya, "Allahu Akbar." Wallahi o haawiti. O wiya, "Allahu Akbar," moƴƴi ko bandi ko Allah accinni ɗo haa jooni. Sifa ɗen tooñe no heewi tew e ndii leydi ndi'i. Ndii leydi men ndi heewi tew ɗen tooñe. E ko goɗɗo ƴamata jiwo haa gasata o tolnaama. Goɗɗo ko addoya erooji ɗin. O yiɗi erooji ɗin oorinay buy. Yaa tigi tigi on men dartuno ga, men ɗumanni men tawi koode maɓɓe feppa. Tuma Allah mooɓoyi ɓe fof, koode maɓɓe ɓe fof feppa e nokku gootum. O nanoya tun oya jombi mo ɓe yahi. Ɗen ko tooñe ɓaleejo non, hiɗe ga, kaate ngalaa. Abono ko seen Oustaz Taibou ɗo fii kala conférence waɗaaɗo ya hendo mo, wonaa ko sati. A waɗiray sugu no kollunku woni waɗirde ɗo ni ko sengo les vidéos. Ɗo ko spécial fii bayaana Oustaz Taibou tun waɗetee ɗo. Si ɗa faalaa bayaanaaji maɓɓe ɗin fow ko ɗo tun abonotoɗa.